Manna, mi nani ɗo ɗayno saɗo parti wiɗa ko Jaaja ma Marma Touré woni sabu ɗum ɗo. Andi goɗɗo na ya ndar fimo wela ma, inna ko waɗi o, a ittata ella e nder mum. Sa yi ellaji ɗum, il faut que averti ça. A faami fii yo moƴƴi. Min ko mi wawata lansugol message pour notre communauté. Yo yi watta ɓe, yo ɓe, tawi ɓe jombindiri, yo ɓe sembine, yo ɓe kato, no ɓe ñawndira ɓe. Haa mo kala e maɓɓe annda ko woni e mum. A faamude? Min ko non mi pour évitugol dégâtji gon ton. Parce que si dégâtji gon waɗi, tuunine kadi ɓurta ka tuuningol communauté o. Parce que yewtinan goonga. Parce que enen piiji no waɗa ka men ɗo, no hulɓini. Ɗi wela sifagol. Farba artu. On faamude? Wawata marsugol. Donc, ko ɓe yewta goonga, yo ɓe senndu ɓe. Si tawi ɓe jombini, ɓe ñawnda ɓe. Si tawi ɓe faalaa ɓe wallitagol tigi tigi, yo ɓe ñawndu ɓe haa ɓe kala e maɓɓe. Base on, exactement. Voilà. Ko ɓe ñawndu ɓe haa mo kala waawa hettugol haqqille mum ɗe ma hara o waawi ɗo faamugol piiji ɗi. Ɓe éduca ɓe kadi, ɓe explica ɓe ko wiyetee ko mariage e wondigal, ɓe faamina ɓe ɗin piiji ɗon. Ara pour éviter ko touriste de dérapage. Min ko ɗon waawi woowi. 1 seconde foti. Merci. Walla ɓe waɗi ni huunde nde ɓe bonni ɓe ni fitoya. Ɓe waɗi ina faali ɓe ni siti ina faali ɓe. E sa faamude? Eɗen faamude. An tigi a confirmi dans sa, on, e nder spiritualité ma on. Hiɓe wondi e yimɓe buruure, parce que ɓe nganndi piiji ɗin danger e femu. Eyi, ɗum ko jinna, ɓe wondi e majji. Ɓe anndi, miɗo anndi ɗum ɗon. Ɓe mérite ce qu'on appelle la délivrance. Anndi ɗum taw. E maɓɓe, kala taw wonduɗo e ɗi piiji, haray taw mo mérite ce qu'on appelle la délivrance. Si wonaa ɗum, conséquence mum on, aro en wata wolde piiji ɗin ɗo fof, parce que ko No grand haalu fof ɗa newnana. Ah, ko ɗum, eyo, non, en ɓeydindira woni, en ɓeydindira, ko muuga. Min wata wolde piiji ɗin fof. Mais, on étape mo ɗa arde ɗon, ɓe nganndi ɗon déjà taw, kala hay debbo tara ko wonɗo normal taw, wonduɗo e ɗum ɗon taw. Fii yo goɗɗo jombu mo taw c'est des problèmes, parce que ko ma o seede e mum, parce que sa wondi e mum, ko ɗum yiyata hoɓɓe ɓen yimɓe buruure nde no wara moodi mum. Yiya hoɓɓe no jombi une fois, deux fois, trois fois, quatre fois. Bah oui. Est-ce que ɓen yimɓe buruure wonɓe ɓaawo maɓɓe, est-ce que ɓe ngannda si ɓe yimɓe buruure ɓe sont compatibles? C'est là le problème. A anndaa ɗum, mi anndaa ɗum. A faami? Wona e jooɗo tuwigol, non, Allah moƴƴini hakkunde maɓɓe. He, mbiyete mo wonde, en dehors de sexe, o rapport mo wolta ɗon. Ɓe doit waɗde vie goo, hara na malni ɗum. A yii yimɓe ɗo, hara ko heɓude ɓe ɓiɓɓe tato, ɓiɓɓe 10. Hara ko affaire mbaldi feƴƴe hakkunde maɓɓe normal. Mais en dehors de ça, piiw ngo wadda, ɓe wari ndiya. Ta. Voilà, c'est-à-dire, wota en ƴettu relation o mariage on, résuma tun e affaire sexe. Ɓee ɗo taw, hiɓe foddita ko wiyetee ñawndeede. Exactement. O yewtana goonga. Ɓe foddita goonga, yewte koto, ɗum no welanmi goonga, yewteede goonga. Ɓe foddita e ko wiyetee traitement taw. A faamude? Ko honno taw waawata weltorde huunde, ma mantoroɗaa huunde, ma heɓa moƴƴere huunde, a anndaa e nafo, a anndata e hoore ma. Merci. Hay hoore ma tawa a anndaa. A anndata koye honɗum wonɗaa. A anndaa e valeur huunde nde marɗaa nde. Parce que sa yimɓe ɓen, aya, yimɓe timoɓe men tawa mari problème de mariage. Na noon feere feetude ɓen. Enen taw timmuɓe ɓen, en habboraaka taw ko moƴƴi, ɓay ɓe yiide gaaji conséquence ko ne waɗde hoore leydi ndi. À travers le monde. Yimɓe, les personnes très instruites. Ɓe yiide gaaji ko ne waɗde ko conséquence. Ko ɗum an habbotora feetude. Ɗiɗo ɓe ndikkaali ɓe gaynal sellugol. Ɗin an habboto moƴƴereeji ɗo. Eeyo, yimɓe ɓe katto wiigol no ko Allah wi, muuyi, ma no gasa peut-être ɓe ɓoya yimɓe lamɓe. Haa hannde e hoore leydi ndi, e yaa sifa ɓe ɗum heɓi lamɓe. Ma annabaaɓe ɓe kelli ɓe addi. Et puis ɓee ɗo, hay plaisir maɓɓe on, ko plaisir mo anndanɗaa hoore ma, ko ƴawa jippo. Ko plaisir négatif, wonaa ƴawa jippo, ko négatif. Ko ɗum ɗon tigi, tu vois. Parce que ɓee ɗo ɗiɗo, hay ɓe anndaa ko ɓe jokki. Hay ɓe anndaa kamɓe ɗiɗo. Ɓe heɓoyay ɗo ɓiɗɗo, grand John wonno innoya, he, min ko haa ɗo. Jiwo on.